الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo, weltanoo mo e dow kala neema e ɓural e yurmeende makko e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Eɗen toro Allah yo Allah juulu e maɓɓe, yo juulu e ɓeynguure maɓɓe nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tafsir e Suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala on hino yewta en e o nokku ka fewtuɗen ɗo e ngol cortewol, e alhaali neɗɗo mo jaɓaali gomɗinde on. Himo mbaadinana en mbaadi on neɗɗo ndi on ɗon feeñiroyta ñalaande darngal, perdi e hersa e jaasere e ninse ko on neɗɗo ɗon e ronditoyto nden ñande. Ko tawata ko Allah tun subhanahu wa ta'ala on anndi ittiri muɗum. Nde tawnoo non ko defata neɗɗo on jokkugol ngol laawol, no tawa e muɗum himme aduna ɗen. Ko defata neɗɗo anngal gomɗinal, anngal ɗoftagol Allah, anngal wootindingol Allah subhanahu wa ta'ala, no jeyaa e ko ɓuri mawnude ko naadata goɗɗo e ngol laawol, sabu himmirgol aduna o, mawnina fii o, tuugoo e o, yeloo luttugol e o, yanngoo fii o aduna. Nde tawnoo ko non woniri, Allah subhanahu wa ta'ala on e nder ɗum himo holla en aduna o kañum kadi ko honno wa'i, himo misana en e feññinana en noone no aduna wa'i, fanɗina mo ka ɓerɗe meɗen, fanɗina mo ka ɓerɗe meɗen, hay si woni ka gite meɗen kan himo njanɗi, kono fanɗina mo ka ɓerɗe meɗen, fii wota en jokku laawol ngol ɓen mbaadinaaɓe perdi muɗum e jaasere muɗum jokkunoo, haa sifa ndin perdi ɗon e nden jaasere ɗon heɓa en. Allah tedduɗo toowɗo on o wi'i, "Wa mal hayatu dunya," ɗa ngurndan aduna wonaali, wonaali ɗa ngurndan aduna, illa si wona la'ibun, fijundaaru, wa lahwun, e samakala. Ngurndan aduna ɗan, e hino ɗo résumé majjan on, présentation majjan on, taarif majjan on, ko fijundaaru e samakala. Ko ɗum woni ko wiyetee ngurndan aduna ko. E kanko ɓe o wi'i, ɗo ngurndan ɗan no mbaadiniraa ɗo ni fijundaaru e samakala, ay ko ɓuri heewude kon e alhaali majjan. Sinaa ɗon ka ngurndan ɗo kadi neɗɗo on woni wootindinde Allah, ko e ɗo o woni e juulude, ko ɗo o woni e hoorude, o jokka enɗan, ko ɗo o woni heɓude moƴƴere nde Allah yurmirtee mo sabu muɗum naada mo aljanna. Kono si a ndaari alhaaliiji ko ɓuri ɗuuɗude kon e alhaaliiji aduna on, a taway ko meere e samakala. Idan, ɗo haray naa ko kala ko woni kon e aduna on woni ko faandaa. Ko ko hertinanaa kon ngurndan aduna ɗan, ko yanngaa kon fii majjan, naa ko yanngaa kon e majjan. Anndaa neɗɗo ko e ɗan ngurndan o yanngotoo fii heɓugol aljanna on. Naa ɗum ɗo woni ko faandaa, ko ko hedditii kon kala ko goɗɗo dogitaa ko fii aduna yo welu tun, aduna yo fotu tun, hay ɗum ko meere non, ko e sama kala o woni. Honno ɗum woni meere e sama kala? Ɓay ko ɗum juuti wo, ko ɗum weli wo, ɗum taƴay lanna. Ñande goo wiyetay wo awa si woodanooka. Imma ɗum lannira an a lannugol accaa ɗo, ɗum wontana woɓɓe goo kadi. Ma ɗum lannira lannugol e juuɗe ma, wa a wasi a heɓaano nden huunde ɗon. Idan kala huunde tawre nde lannay, kala huunde tawnde lannay, fii mum taƴay, haya ɗum no wayi wa sama kala. Honno wiirte ɗum wi no wayi wa sama kala? Haray yonaa awa ko yaakitore. Kala huunde tawnde nde lannay, yonaa ko yaakitore. Yonaa ko tiiɗinee fii muɗum haa. Yonaa ko goɗɗo yeeba ngurndan mum ɗan fof e muɗum. Haya noon nde tawnoo ɗan ngurndan ko nii ɗan sifori, ko lannoojan feere wo alaa. Ɗan weli wo, ɗan juuti wo, ɗan raɓɓiɗi wo. Ñande goo weetay hara fii majjan lanni, haray yonaa ko neɗɗo on yanngoo fii muɗum, yonaa ko neɗɗo on waɗa ngurndan muɗum fof e muɗum. Ko ɗum waɗi si ɗum ɗon misiranaa mo ka wi'ugol mo, hey, waɗu ɗum e fii yo aduna, waɗu gokkunni e ɗum, ɗum ko lanniray ɗum mani, haray wi'ana ɗe wonde ɗum ko sama kala non, ko fijundaaru non. Wala darul akhiratu, wallahi ko ngurndan sakkitiiɗan ɗan, galle sakkitiiɗe ɗen. E jumhur ko ni woni ko janngiri e laamuuji ɗiɗi. Wala daru, laamuuji ɗiɗi wondude e sattingol daali on. Laamu arano on ɗo ko laamu wondoore. Wallahi laamu, wala daru, wallahi ko galle al akhiratu e sakkitiiɗe ɗen, khayrun, woni ko moƴƴi, lilladina yattaqun, wonande ɓen hulooɓe Allah, wonande ɓen hulooɓe Allah. E Ibnu Amir kañum janngi mo ɗo laamu gooto, wala daru, wala darul akhirati. Ɗon men laamu on ko laamu wondoore. Kono ɗo e galle ɗen ɗe askintinna e laakhara on, woni galle laakhara ɗen. Janngin arano on, galle sakkitiiɗe ɗen. Janngin Ibnu Amir on, galle laakhara on. E mbaalooji konnguɗi ɗin no serti seeɗa, kono en fin de compte ko huunde wootere woni ko wona e wowleede fii muɗum. Fii honɗum? Sabu galle sakkitiiɗe ɗen ko kañum galle laakhara on. Galle laakhara on ko kanjum woni galle sakkitiiɗe ɗen. Ka iwruɗaa o ko gootum. Allah wi ɗen galle, ko ɗen ɗon woni ko moƴƴi kon. Lilladina yattaqun, wonande ɓen hulooɓe Allah. Naam, ko non woniri. Wonande on siforɗo hulgol Allah, laakhara on kañum woni ko moƴƴani mo. Amma to ɗo hulataa Allah, kanko ko aduna on, ɗo woni aljanna makko on, ko ɗo woni fowtere makko nden. Sabu kala ko heɓi ɗo e sonja e tampere, si ɗum eɓɓindiraama e yurnande wootere ka yiite jahannam, o wa'ay wasi o meeɗaali haa han lette ka aduna ɗo. Ɓurɗo lettagol on ka aduna ɗo, so o yurninoyaama ka yiite nde wootere, o ƴawnaama, o lanndaama, so o yii haa han lette, o wi'ay haa han o heɓa lette. Yejjintine mo kala lette e tampere ko heɓuno. Wano woni non ɓurɗo neemagol on ka aduna ɗo, yurnande makko wootere ka aljanna, yejjintine mo kala neema ko heɓuno. Wa'ay wasi mbi o taga ko e tampere wonno, ko yiwde non neema e fowtere woni. Idan, Allah wi ɓen galle ɗon ko ɗen woni ko moƴƴi ko wonande on huluɗo Allah. Afala taqilun, e on haqqilta, e on gollitirta haqqille moɗon ɗen? Woɓɓe janngiri mo ni bil khitab, fewtingol yewtere nden e wona ɓe wowlaneede ɓen tigi. Ɗo yewtere nden no wayi wasi aya on, Nulaaɗo yamira yo wowliran ni heeferaaɓe ɓen, yo o misiran ɓe ni aduna on, o anndina ɓe ko galle laakhara ɗo woni moƴƴude, woni ko moƴƴi wonande hulɗo Allah on, o wattana ɓe ɗon non. E on haqqilta onon taskoɗon ɗum ɗo, waajitoɗon ɗum wona non tasakuye. Woɓɓe janngi mo afala yaqilun bi ya'il ghaib. Ay, e ɓe haqqilta ɗon, e on janngi ɗon yewtere nden fuu, ko enen gomɗinɓe ɓe woni ko fewtina. Allah no misande en aduna on, holla en jaasere makko e fanɗuki makko e anngal e handugol mo e yanngeede wartane fii muɗum, o holla en, himo holla en hen wondema galle laakhara ɗen, ko ɗen woni ko moƴƴi wonande en si woni en sifitori ko wiyetee kon kulol Allah. O wi'i en non, e ɓe jaɓaali gomɗingol, jokka kulol Allah ngol, e ɓe kañum haqqilta Ɓe wonɓe yanngaade fii yo aduna, ɓe haqqilta, haray ko ni wonno jannginji ɗiɗi woni no fewtinirtenoo. O wi'i, "Qad na'lamu," gomɗii meɗen anndi. Ko goonga meɗen anndi. Qad no ara littahqiq. Ɗo ko kanko ni, littahqiq, yani tabintingol huunde wonde ma hii nde waɗi. No ara kadi si e sa, no waawi wonde, no waawi ronkude wonde. Innama ɗo jooni, hali Cheikh sayati, a wi qad, yani no waawi wonde o ara, no waawi kadi wonde o ronka arde. Kono noon ko hasi kon haray fi'lu on wona alal maadi arata. Haray ko alal mudaari, haray ko alal mudaari o arata. Amma so ari alal maadi, wano ɗo, qad na'lamu, ɗo ko pellet, ko goonga, meɗen anndi. Ɗum ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yewtay fii hoore makko, o yewtira hoore makko, parce que o yewto o fii jama, o mawnina hoore makko, nde tawnoo kanko woni ko ɓuri mawnude kala ko woodaa kon. O wi ko goonga meɗen anndi, innahu, tabitiino ko woni, la yahzunuka, hino sunine, alladhi yaquluna, kon ko ɓe wowlata. Allah wi'i, an yo Nulaaɗo, ko goonga, sikke wo alaa, wondema meɗen anndi alhaali maaɗa mo fewndotoɗaa on ka wonkii maa. Suno ko rondiɗaa kon, annde nde wonduɗaa nden, nden nde majjanaa men, nde suuɗaaki men. Meɗen anndi ngon suno ngo wonduɗaa sabu kon ko hiɓe wowle. Ɗum ɗo no mofti kala konngol bonngol ngol ɓe wowlunoo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e ko ɓe wowli Allah, e ko ɓe wowli diina Allah. Wi'ugol ɓe Allah no mari kafidiɓɓe, wi'ugol ɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonaa o goonguɗo, wi'ugol ɓe ko mbileejo, wi'ugol ɓe ko hiitotooɗo, wi'ugol ɓe ko mbilɗaaɗo kanko tigi, wi'ugol ɓe ko o yuɓɓoowo gimɗi, ko o yimoowo. Alaa façon e konnguɗi bonɗi e tooñe ko ɓe bakaali e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Seytingol Nulaaɗo sabu ɗum, sunagol ɓe sabu ɗum non, wonaa fii yani monagol fii hoore muɗum. Naa fii innugol ɓe wowlii lan ɗum ɗo, ɓe konngii lan, ɓe waɗii lan, ɓe waɗii lan. La. Nulaaɗo ko sunini ɗum, ko battane bonɗo mo ɗin konnguɗi naɓata ɓe muɗum on, yani salagol ɓe gomɗingol, ɗum defa ɓe haa naatoygol yiite jahannam, ko ɗum wonno suno Nulaaɗo on e annde maɓɓe nden, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naa sunagol fii hino konnga, fii hino jaasina, fii hino aybina. Allah wi ko goonga meɗen anndi wondema e kon ko hiɓe wowla ɗum hino suninde ma. Fa innahum, tabiti non no ɓen e konnguɗi ɗi ɓe wowli ɗi fof, la yukadhibunaka, ɓe alaa e fennude ma. Ɓe wonaa an woni ko ɓe woni e fennude. Tawi honno wonirta na kanko ɓe woni e fennude? Ɓe wi'i ko fenaande ko addi kon ko mbileyaagal. Woɓɓe wi'i taba konnguɗi no ari ɗo. Woɓɓe wi'i ko faandaa ko wondema wonaa an woni ko wonaa e fenneede. Kono ko nuluɗo ma on woni ko ɓe woni e fennude. Ko ɗum Allah hombiri aya on, "Walakinna adh-dhalimina," kono ko woni tooñooɓe ɓen, "bi ayati llahi," ko aayeeje Allah ɗen, "yajhaduna," woni ko ɓe woni e yeddude. No wayi wa jooni e misal, Nulaaɗo goɗɗo yaw yottinoya e kaari huunde kaari, ma yaw humpitaaɓe huunde kaari, o yaha o wola tun ɓe naa ko fenaande non. A fenay. Ko an anndi hon to itti ɗum, ɗum naa goonga. O ara o yottintina ɗum e nulɗo mo on, o wi'a mo, "Wonaa an ɓe fenni, ko min." O wi'a, "Wonaa an ɓe fenni, ko min." Ko sifa wano non. Allah wi, "Wonaa an woni ko ɓe woni e fennude. Bal ko aayeeje Allah ɗen woni ko ɓe woni e yeddude." Sabu an, wonaa an woni ko sincani ɗe aayeeje hoore ma, ko a wahyinaaɗo e muɗum. Si woni ɓe fenni, haray wonaa an woni ko ɓe fenni, ko wahyinɗo e maaɗa on woni ko ɓe fenni. Subhanahu wa ta'ala. Ɗo ko konngol ɗo. E ngol konngol ɗo, ɗo hino mofti kala keefeero, kala saliiɗo gomɗinde, ɓe fof hiɓe naati e aya on. E konngol goo, woɓɓe wi'i, "Fa innahum la yukadhibunaka," ɓe alaama e fennude, yani ka wonkiiji maɓɓe, ka ɓerɗe maɓɓe, hiɓe gomɗin ma wondema ko goonga adduɗaa. ka wonkiiji maɓɓe. Kono ɓe yeddi kon ko adduɗaa, sabu yeddugol mawnintinagol, yeddugol feŋorgol e fenaande. Ko ɗum Allah o jantori yeddande maɓɓe nden, o wi yajhadun. Yajhadun ko woni juhud, ko yeddugol huunde nde anndi. Si Arabu ni ankara, ɗum ko yeddugol. Kafara ko yeddugol. Jahada ko yeddugol. Kono ɗiɗo fof no serti maana. Ɗi serti e maana. Kafara e ankara fayda no ɓadondiri. Ko yeddugol huunde wi'anaande goonga. E ko hasi kon, haray o tigi anndaa goonga e nder ton, o anndaa. Woni noon, anngal anndugol mo ngol o janngaali woni, o yeddiri ni tun majjere, ka o janngi kono o hawraali e ɗum ɗon. Amma si innama jahada, ko wonde mo ko huunde nde o anndi, o qirri, kono o yilti, o yedditi nde. Ko ɗum woni juhud. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, ɓe yedday woni huunde nde ɓe gomɗini ka ɓerɗe maɓɓe, kono ka ɗenɗe maɓɓe hiɓe yeddi ɗum. Won Allah siforno yimɓe Firawna ɓen, o wi, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." O wi ɓe yeddi aayeeje Allah ɗen, kono gomɗini ɗe, yananaa ɗe, felliti goongugol ɗe wonkiiji maɓɓe ɗin. Fii honɗum ɓe waɗani ɗum? Ɓe yeddani e hoore nder maɓɓe on no goongini ɗum. Allah wi ko sabu tooñe tun e mawnintinaare e yiɗugol, e catagol feŋo e fenaande muɗum. Haray, e ɓen ton no siforaano, e ngol konngol ɗiɗaɓol ɗo, ɓee ɗo kañum kadi yeddunooɓe Nulaaɗo sallam siforaani. Haray noon ɗo wonaa ɓe fow faandaa e on tawjihi ɗon, e on firo ɗon. Naa ɓe fow woni ko faandaa, ko yoga e maɓɓe kamɓe yeddunooɓe ɓen. Woɓɓe e maɓɓe kamɓe hooreeɓe yeddugol ngol wano Abu Jahal e nanteeɓe makko, hiɓe fellutunoo goongugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe sikkitanooki few. Kono sabu hasad, sabu ngayngu, e sabu yiɗugol wontugol dow, sabu mawnintinaare e anngal jaɓugol neetagol, yankinagol, ɓe yeddi few. Abu Jahal, o wi'i noon, no egga e makko, e wondema kamɓe Banu Hashim, kamɓe jooɗodi Makka ɗo, ɓe gerdi, ɓe foolotiri e ɓure ɗen fow. Ɓe fawtike hajjunke, kamɓe kadi ɓe fawtike. Ɓe ñammini, ɓe ñammini, ɓe hoɗini, ɓe hoɗini. Ɓe daranike tooñaaɗo, kamɓe kadi ɓe daranike tooñaaɗo. Ɓe haa ɓe gerdi haa wasi ɓe wonay égalité, wasi ɓe wonay fotooɓe, weeti bimbire tun feeñi e ɓeeɗa annabaajo. Ɓe wi, "Menen honto mi itta annabaajo?" Alaa. Sabu idan ɓe ɓurdi men ɗum ɗo, min jaɓantaa ɓe ngal ɓural ɗo, min tabbintinantaa ɓe ngal muk. Idan, e ko on tawji ɗo woni ko woɓɓe goo firiri aaya on ɗo, "Fa innahum la yukadhibunaka", haray ko tabiti wondema kamɓe wonaa e fennugol ma woni ko ɓe woni. Ɓe alaama e fennude few, hiɓe felliti ko e goonga wonɗaa. Kono tooñooɓe ɓen, walakinna zalimina, kono ko woni tooñooɓe ɓen, bi ayatillahi yajhadun, ko aayeeji Allah ɗen woni ko ɓe woni yeddude. E ngol konngol ɗon, haray na yedduɓe ɓen fof woni ko aaya on faandi, ko tawnooɓe ɓen no felliti goongugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kono ɓe yeddiri mawnintinaare e salaare, e yiɗugol fiɓagol e fenaande muɗum. Ala kulli haal, woni yedduɗo on ko e hoore o anndaa ko goonga, woni ko e hoore himo anndi ko e goonga, ko e tana o woni e nambara e masiibo. Ɓe fof e maɓɓe ko ɓe hawtondiroyeeɓe ñalaande darngal ka yiite jahannam, wal iyadu billah. Ka muññintingol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e rowtira ɓe donngal ñalal ngal ɓe ronnditi, holla ɓe wondema wonaa kamɓe woni ko fuɗɗoraa e ndu muraadu ɗo. Allah no jantanoo ɓe e yoga e alhaaliiji annabaaɓe feƴƴunooɓe, fii yo ɗum wonan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñentinirgal, sabu ko moƴƴi kon ñentintee, ko moƴƴuɓe ɓen ñentintee. Fii yo ɗum wonan Nulaaɗo ñentinirgal, fii yo Nulaaɗo alhaali muɗum on wonan ɗum battane moƴƴo, wano wonirannoo non ɓen annabaaɓe feƴƴunooɓe battane moƴƴo. Allah wi, "Wa laqad kuddibat", ko goonga, wallahi, fennanooma, "rusulun", nulaaɓe, "min qablika", ko atti ma. O yewtiri Nulaaɗo o habar ɗo, addidugol mo e laamul qasam. Wa laqad, kañum e qad mo wiɗen ngon ko li ifadati tahqiq. Wallahi ko goonga, wallahi pellet, Wallahi ko non woniri. Kuddibat, fennanooma rusulun nulaaɓe min qablika ko atti ma. Idan wona an atta fenneede ya Muhammad. Nulaaɓe buy fennanooma ko atti ma. Fa sabaru, ɓen non ɓe muññi ala ma kuddibu, e dow kon ko ɓe fenna. Ɓe muññi, ɓe ñiiɓi e noddugol ngol. Yalli Nulaaɗo sa sallam himmirno accutugol noddugol ngol sabu fenneede nden. Goɗɗo no waawi faamude on faamu e nder o aya ɗo. Kono laara la, wonaa non few, Nulaaɗo himmiraali ɗum haa hannde. Nulaaɗo annde muɗum nden fof ko sabu battane bonɗo mo fennuɓe ɓe ɓen, yani, fokkiti e muɗum on. Ko ɗum wonno annde maɓɓe, ko ɗum wonno maɓɓunde maɓɓe. Idan, Allah wi ɓen nulaaɓe attinooɓe ma fennaaɓe, ɓe muññi ala ma kuddibu e hoore kon ko ɓe fennaa ɗon. Wa udu, ɓe lorra, ɓe tampina, hatta atahum nasruna, haa ari ɓe ballal amen ngal. Ko ni woni cakkitte huunde moƴƴunde nden, neɗɗo moƴƴo on, ballal Allah ngal aray tun faabo mo. Wonde non faabeede ma koye ɓaawo ma arata, wonde hara an a luttiino e nder tampere nden. Kono ko wonnoɗaa e yenganaade kon, Allah addoya woɓɓe goo ko daranoo ɗum, ɓanta fii ɗum, ɗum toowa. Ɗum immoo no faaliranoɗaa non, hara an a maayi, a wallaama, si tawii ko e goonga kan wonnoɗaa e noddude. Amma si ko wonno o noddande hoore ma, an on kan a yahi, ɗum ɗa a maraa ton geɓal. Ɓuran neɗɗo e wattu ila moƴƴa e da'wa makko on, haa da'wa makko on, ko Allah o woni e noddande, naa hoore makko, naa gorol makko, naa leñol makko, wonaa suudu makko woni e noddande. Nder ngol konngol ɗo, tuma o en filtoto ngol, sabu ngol mari ahammiya moƴƴa. Allah wi ɓe muññi, ɓe lorra haa ari ɓe ballal amen ngal. Haray an kadi anndu ko ɗum ɗon wonata laawol maaɗa ngol. A nulaama, a fennaama. Haray no waɗɗi ma muññagol. Si a muññike, a ñiiɓi e nulal maaɗa ngal, ballal ngal aray. Ko janngo maa ko faɗɗi janngo, kono ngal aroyay. O wi, "Wala mubaddila li kalimatillah." Alaa wayloowo, alaa ko hino wayla konnguɗi Allah ɗi. Wala mubaddila, alaa ko hino wayla li kalimatillahi, konnguɗi Allah ɗin. Ɗum ɗo ko tentinangol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondema ballal ngal, ngal aray sikke woo alaa, feere alaa, feccere feere alaa. Ñande goo weetay, hara ko lislaam on woni e fewjude. Ñande goo weetay, hara ko lislaam on fow woni e ley waadu muɗum. Ɗum le waɗuno e ngurndan maɓɓe sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam on ñiiɓi, e laami kañum komandi, fewji, e ɗowi kañum e tagoore Allah nden. Wi'ugol ɗo wondema konngol Allah ngol wayletaake, woɓɓe wi'i ko konnguɗi Allah ɗin ka Lawhil Mahfuz, maa wano ka Alqur'an meɗen. Sabu Alqur'an on, Allah no ƴetti garanti reenugol mo. Amma wano konnguɗi Allah goo hino wayla, wano Tawra, wano Injil, Ahlul Kitab no waɗi jikku jakku e nder muɗum. Woɓɓe no wi'i ɗin ɗon no ittintinaa. Woɓɓe wi'i ɗi ittintinaaka, ko maanaaji ɗin woni ko ɓe wayli, ɓe waylaano konnguɗi ɗin. Kono non ko selli kon, ɗin ɗon hino waylaa. Sabu Allah ƴetta garanti reenugol ɗi, ko kamɓe o halfini ɗo e reenu. Ko ɗum Allah wi'i, "Bima stuhfidu min kitabillah." Sabu ko ɓe ayninaa, ɓe reeninaa deftere Allah nden. Amma enen nde ɗo, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun." Allah wi'i ko menen tippini Alqur'an on, menen wonande mo ko men reenayɓe, ko men hiwooɓe. "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid." Meere arata Alqur'an on, wonaa telemma yeeso, wonaa telemma ɓaawo. Idan, konnguɗi Allah ɗi wayletaake ɗin ɗo, ko ɗi Allah ƴettani ɗin garanti. Ɗi ka Lawhil Mahfuz, e wano Alqur'an on. E kala konngol ngol Allah ƴettani ɗum garanti. Ɗum ko wano konnguɗi honɗi? Allah wi'i, "Wa inna jundana lahumul ghalibun." "Wa inna jundana lahumul ghalibun." O wi'i nokku goo, "Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli." O wi'i nokku goo, "Wa la yansuranna Allahu man yansuruhu." O wi'i nokku goo, "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad." Aayeeje ɗen no ɗuuɗi e hollude wondema e fedde Allah nden, annabaaɓe makko ɓen, e nulaaɓe makko ɓen, e kala gomɗinɗo yewtiri ɓaawo maɓɓe, ko kamɓe jeyi polgal ngal, ko kamɓe jeyi battane moƴƴo on ka aduna ɗo e ñande darngal. Idan ɗin konnguɗi ɗon ɗi waylotaake. Haray ɗum ɗo, neɗɗo on ko yo welto sifa ɗi yewtereeji ɗo, o hooloo ɗi, o hooloo ɗi. Hannde o saa'i mo fewnduɗen ɗo, ɗen duwanande sifa ɗi ɗo moƴƴa. Sabu ko saa'i ka Islam doola, ka Islam waawa, ka Islam ñoƴƴa. Na en ndaar fii enen ka meɗen ɗo, a yahay ka juulirde no faaliraɗa, a rewa Allah no faaliraɗa. Alhamdulillah. Yo Allah ñinno ɓeydana en. Leyɗe goo no woodi julɓe no maapi. Hiɓe aani muraadu moƴƴuru. A wongol mbaadi julɗo, ko ɗum wi'ugol, ko a woni terroriste on, ko a woni waroowo yimɓe ɓen, ko a woni waɗoowo boneeji ɗin on. A yahay ka juulirde a suka, wawtuuji ɗin fow, a heɓi an e renseignement général ka jooɗoɗo. Ngen ɗo hiɗa nodda lande, lande, ngen ɗo hiɗa nodda lande, hiɗa ayna, hiɗa watta ila e muɗum, hiɗa considéra ko an woni bonnoowo aduna o. Idan aduna on ko ɗo fewndi. Bal nokkeeli goo, waru waɗugol doole yana e julɓe ɓen piya wara, wano ko fewndi Gaza hannde, e wano ko waɗi e leyɗe ɗe annduɗen, wano Libye, wano Afghanistan, wano Yaman ko fewndi ton. Leyɗe julɓe tawnoɗen no ñiiɓi, no deeƴi, Islam no feeñi, no ɗowide, ɗowde jama on no ardii ɓe, ɓe etike haa kamɓe ayɓe ɓen, ɓe etike haa ɓe tappi ɗum ɗon, ɓe wallini e leydi. Hiɓe fokkitani woɓɓe goo kadi ɗum. To Allah subhanahu wa taala, yo Allah haaɗi ɗo lorna maɓɓe kan. Yo Allah jonnu en non e ballal ngal e polgal ngal. O wi, "Wa laqad ja'aka", wallahi ko goonga arima, "min naba'il mursalina", e kumpitalji e nulaaɓe ɓen. Yani a fillanaama akhbaruji maɓɓe, ko, yani ko yoni, ko humpitoɗaa, ko yoni ko heɗoɗaa, ko yoni ko, yani ko yoni ko nanndinoraa e maɓɓe, ko jokka laawi maɓɓe ɗin. Sabu a yewtaama honno ɓe fennira, honno ɓe yeddira, honno ɓe yanngodiri e yimɓe maɓɓe ɓen, honno ɓe gerda, haa honno wonno alhaali maɓɓe e ko honno wonno battane maɓɓe. Ɗum ariima ko yoni, idan haray an kadi yo ɗum ɗo wonu laawol maaɗa. Ko yo a muñño e dow kala ko wi'aɗaa, e dow kala ko waɗaɗaa, e hooloraa Allah, fawoɗaa e makko. Ñiiɓa e ko o wonma e yamirde kon, ballal ngal, battane moƴƴo on, polgal ngal, ɗum haray ko an woni ko waalani. Wa in kana kabura alayka, si tawii non laatike mawni e hoore maaɗa, satti e hoore ma haa feƴƴitiima keerol, i'raduhum, ɗurnande maɓɓe nden, salagol maɓɓe gomɗingol ngol, si ɗum satti e ma haa feƴƴitii, fa in istata'ta, awa si wonii hiɗa waawi, an tabtaghiya, nde ɗaɓɓataa, nafaqan, laawol, fil ardi, ka nder leydi, aw sullaman, maa nde ɗaɓɓataa ƴawrugal, ɓargal ko ƴawraa, fis samaa'i, yaha ka kammu, fa ta'tiyahum bi ayatin, haa addanaa ɓe aaya, taqdir kalamum, faf'al, haray waɗu, haray bismilla ma. No wi'irɗen non, aayeeje ɗen no holli wonde ma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maapinoo, no aaninno ɗum salagol, e yani salaare saliiɓe ɓen. Ɗum no suninno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, muraadu moƴƴuru. Ɗo aaya ɗo, kan kadi no wayi ko felugol Nulaaɗo, yani haa honto lettataa hoore ma, haa honto sonjataa hoore ma. A waawataa waɗude doy, a anndaa peewal ko e juuɗe Allah woni. A anndaa ko mo Allah muuyani peewal o feewata. A anndaa yimɓe ɓen fof waawataa gomɗinde. Yiite ngen no mari geɓal. Ko ɗum aaya on woni e wi'ude. Yaya Allah wi'i mo, awa hino ma ɗo. Si tawi woni satti e ma, haa yawti keerol, ɗurnande ɓe ne salagol maɓɓe gomɗingol, haray ɗa mari suwa yeeso ma, suɓano hoore ma. Ko imma tawi hiɗa waawi, ndaaru laawol ka nder leydi, naata ka nder leydi nder ga, yaha ɗaɓɓanoyaa ɓe aaya addanaa ɓe. Ko ɓe yi'ata tun, ɓe gomɗina, ɓe jaɓa. Ma o ɗaɓɓu ɓargal ƴawa yaha ka kammu awa. Ittanaa ɓe ton aaya addanaa ɓe ko tawata ɗon awa ɓe gomɗinay. A fiyo ɓe gomɗin ɓe fow. Taban Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waawataa waɗde ɗum. Allah no anndi Nulaaɗo waawataa waɗde ɗum. Kono ko honɗum Allah woni holli Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam? Ko wondema ko etiɗaa wo ko etiɗaa, wooday ɓe gomɗinaali. Ko etiɗaa wo ko etiɗaa, wooday ɓe gomɗinaali. Ko ɗum o wi'i ka hommugol aaya on, "Walaw sha Allahu", si woni Allah yiɗino, "la jama'ahum", o mooɓayno ɓe alal huda e hoore peewal ngal. Yani o waɗano ɓe fof maɓɓe gomɗinɓe. Si Allah no yiɗuno, ko ɗum o waɗata. Wano o wi'i non nokku goo, "Walaw sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a." Si Joomi maaɗa yiɗuno, wonɓe ɓen ka leydi fof gomɗinay ɓe denndaangal. Ɓe fof maɓɓe. Kono Allah naa non o muuyiri, naa non o yiɗiri. Wono wirno, "In nasha nunazzil alayhim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in." Allah wi, si hara mum men yiɗi, men tippinayno e maɓɓe immorde ka kammu aya. Daaɗe maɓɓe ɗen fop wona yankinaneɓe on aya o. Yani ɓe fop ɓe wona gomɗinɓe, sabu on aya ɗon. Haray goto susta yeɗude, wawata yeɗude. Kono Allah na non waɗi. Allah no waɗirno. Ko himo nulde nulaɗo on. O adda aya mo yiɗi addugol on. Aya ɓurande deftere nde, aya jonade jangede ɗo. Ko ɗum Allah wi ɓe e nokku go, ɓe no landoma ya addu ayaje. Ha o wi, "Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim." E yonali ɓe, wonde ma min tippini e maɗa deftere nden nde hino jangede hoore maɓɓe. Aya ɓurɗo mawnude mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam okka on ko nde deftere o Alqur'an. Ko lutti kon ɓe okkama ayaji bu ayat hissiya. Sifa ko annabaɓe feƴƴuno ɓe okka, yani ko wiyete kon khawariqul adat. Yani ko tufi aada on yalti wonto e ɓaawo makko to, yani ko yawti aada, tawata haqqille annda ɗum ɗo ene woowi. No yawti ko haqqille ɗe woowi kon. Nulaaɗo okkama sifa ɗum. Nulaaɗo maaki ɓe anndi heyre wonde makka nden nde salmineɗo ɓe, ado ɓe wonde nule, ado ɓe wonde nulaaɗo. E jullere tamaro ke ɓe darotono ɓe khutba, ɓay ɓe moƴƴinanama gangonol ke ɓe daro julle nden ittama, julle nden wannu hito. Sabu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam acciti nde kon, acciti kon, ƴawgol e mayre khutba. Ko manum nde ɓe wanno jungo maɓɓe ngon e hoore mayre ɓe mawli nde, sinde deƴƴi. Ɗum fof sahabaɓe no jentino. Sahabaɓe ñande goo ɓe ñamdude Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe nani ñamete on no waɗa tasbih, subhanallah, no waɗa tasbih. Nulaaɗo ñande Ghazwatul Ahzab, ɓay heege waɗi sattende, waɗi tampere, waɗi balɗe, jama o ñamali, no asi, no asude gawol, ko hiwira saare men, no ayni ɗon gaño on no gaɗa. Goɗɗo e sahabaɓe anditi no mari e ñamete seeɗa kam, o wiye molti wi ɓen mum yo moƴƴini ɗi heñade ko moƴƴini. O yahani Nulaaɗo, wi Nulaaɗo haray, yo ɓe seeno, ɓe sewnde seeɗa, ɓe ni ñamete seeɗa no ɗo. Nulaaɗo arde e jama seeɗajo. Ɓurɗo mo oɗa tan ƴinno, Nulaaɗo kanko ko tatto dina njowo silude ha o yelino ɓe arde, Nulaaɗo arde jama ɓurɓe on ɗo. O aanidi e hoore makko, hontum, honmo jonta ɓe ɗo fof. Ɓe naati, Nulaaɗo waɗani ɓe, ɓe ñaami ha ɓe ari, ɓe yehi. Nulaaɗo neli ɓe, woɓɓe kadi ar, woɓɓe kadi ari, ñaami ha haari yehi, yo woɓɓe kadi ar. Yimɓe dongal ari ñaami ɗo, ñaami toon, min mi naaki ka nder wuurere ka defaare, mo dillani. Ɗum ɗo fof ko ayeji ko Allah subhanahu wa ta'ala okki Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E kono, ɓen ɗon e hoore ɗum fof ɓe jokki tun, ɓe lando, "Addan men aya, addan men ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo." Allah no holde Nulaaɗo, awa hay ɗum waɗi, gomɗingol ɓe ngol ko juuɗe Allah woni. Ko ɗum Allah wi, "Walaw annana nazzalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mawta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa yasha Allah." Kala ko Allah waɗi e ko ɓe landi, ko ma Allah subhanahu wa ta'ala on okka ɓe gomɗingol ngol soni ɓe gomɗinay. Idan ko ɗum Allah wi ɗo, "Walaw sha Allahu," si woni no Allah yiɗi, "la jama'ahum alal huda," o moɓayno ɓe e peewal ngal. Yani, ta lettu hoore ma, ko yiɗe Allah ɗen woni e yahude. Ko Nulaaɗo yo ar, deftere nden ara, goonga e fenaande sendindire laaɓa pos. Hande kan no mo ɓe suɓano ɗon hoore muɗum. Hay gooto alaa ka e ñoƴƴeede, forcé, na immorde ka Allah, na e hakkundeji meɗen. Ko ɗo Allah wi, "Wa hadaynahum najdayn." A fewnama e laawi ɗin ɗiɗi non. "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." No laaɓi pos, suɓano hoore ma laawol ngol faalaɗa ngol. Si Allah woni noy mo yiɗi, o waɗay no fof yimɓe feewɓe, o moɓa en fof e hoore peewal ngal. Kono na non woni sunna makko on. Ko ɗum Allah wi, "Fala takunanna," wota laato dey ko satti wo, ko satti minal jahilin, jeyaaɗo e ɓen jahiliɓe ɓe annda fi Allah, ɓe annda Allah, ɓe annda wondema koddori Allah on, ko be tun o doga, ta laato jeyeede e ɓen. "Innama yastajibu alladhina yasma'un." Tabiti wondema ko nototo ko ɓen nanoɓe. Ko neɓuɗa noddude paho, kono taho. Noddugol mo, on Islam on ko noddugol, ko ya noddu. "Ud'u ila sabili rabbik." Na ya jogoɗa ɗo jama ma ñoƴƴa ka dande ɗo, are ka juulugol. Hoore suumaye, masta, nana. Ko ya noddu jama on yamiraɓe, waajoɗaɓe, multaɓe. Mo Allah windani gomɗinal on, o gomɗina, o jaɓa, o neeto. Mo Allah hoddirani malki sallon, o ronka gomɗinde, o suɓo o laawol angal gomɗinal ngal. Allah subhanahu wa ta'ala on hendora mo sabu ko o suɓi kon, na sabu ko Allah kañum annduno ko. Allah wi ko nototo du noddaadu ma, ko ɓen nanoɓe. Nangol mon ko wona e wolede ɗo, na nanugol ngol hito. Ɓe heeferaaɓe hiɓe nana sa woli. Kono ko nanugol, nanande taskagol, ɗaɓɓa no faamira, fii yo yi'u goonga kan jokka ka. Ko nden nanande ɗo woni ko faandaa nanugol ngol ɗo. Na mujarrad tun nanugol haala kan. Si na ɗum ko nanayno wa Qur'aanu ɓuri Abu Jahal alaa. Sabu o nanno ɗum no jannge kadi himo faami ɗum ko laaɓi pos, o hatonjinaano firtaneede hay huunde. Kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sina piiji ko Lislaam o hertori nder ga, kala ko wondiri e fii ɗo haala, kanko Nulaaɗo ko ɓe gootum e mum. Nulaaɗo ko ɓurdi mo ko ɓay ko annabaajo, Allah anndini mo piiji ko ɓeyditiiɗi. Sina ɗum ɓe ɗiɗo noon ko ɓe ɗenngal Arabu gootal, hiɓe anndi Alqur'aana ko firi. Idan so ko nanugol tun gomɗinayno, on e wownooɓe wa makko ɓe gomɗinayno. Kono ɓen ɗon hino wa'i wa ɓe nanata. Sabu nanugol ɓe ngol wonaa fii nanugol jaɓugol ɓe heɗorayno. Ko fii nanugol ndaara no yeddira, ndaara no sakkora, ndaara no aybinira, ndaara no jalkitira. Ɓen nananɗe ɗon nafataa o tigi, haray mo wa'i wa mo nanata. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o nandini ɓe towde ka anngal nanugol ɓe wa mayɗo. O wi wal mawta, amma mayɓe ɓen ɓe nanata ɓen, ɓen mayɓe, yab'athuhumullahu, Allah on immintinay ɓe, thumma refti ilayhi, ko ka makko, yurja'una, woni ko ɓe ruttetee. Ɓen non ko ɗum habbi, na haa ɓe nana. Nanooɓe ɓen, ko ɓen non noototo ma, gomɗine, iwtira ɓaawo maaɗa. Amma saliiɓe ɓen, ɓe faalaaka ɓen jokkude, ɓen Allah no nandini ɓe ɗo e mayɓe. O wi'i ɓe mayɓe ɓen, fureeji ɗin, ɓen ko habbi, ko Allah immintin ɓe. Yani ɓee ɓe wonɗaa e yangaade ɗo fii muɗum, haɓɓitiɗaa ɗo ko maa ɓe gomɗina, ɓee ɗo no wa fure. Ko ɓe habbi ko nde ɓe maayata, Allah immintina ɓe, ɓe ruttoo ka makko, o yoɓa ɓe njoddi maɓɓe ndin. Wa qaalu, ɓe wi'i, lawla nuzzila, ko haɗi tippine, alayhi, e makko, kanko Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ayatun, aya, min rabbihi, immorde ka Joomi makko. Haɗi ɗum waɗa. Haɗi tippine aya immorde ka Allah. Dare boyre maɓɓe ñaanden ɗo ɓe nande Banu Israil. Ɗo ɓe wi min rabbihi, no Banu Israil wi'irayno non Muusa, ud'u lana rabbak. E hille hiɓe qirrino rububiyya Allah on. Kono fii yo mettu, ɓe wi'aali min rabbina, ɓe wi min rabbihi, immorde e jeyɗo mo on. Allah wi, qul, wi'u, inna Allaha, tabiti wondema Allah, qadirun, ko hattanɗo, ko waawuɗo, ala an yunazzila ayatan, nde o tippinta aya. Kala façon aya ko faala, himo waawi ɗum. Ɗum sattanaa mo, tongere alaa, sabu yamiroore makko nden ko wonu, huunde nden nde wona. Walakinna, kono ko woni, aktharahum, ko ɓuri ɗuuɗude kon e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Ɓe anndaa honɗum? Ɓe anndaa wondema argol aayeeje ɗen naa ko wondani ɓe nafa. Wonaa ɗum wonata sabu haa ɓe gomɗina. Sabu si wonii aayaaji, aaya mo ɓe lanndii on arii, saliiɗo gomɗingol woo, Allah lettay o tigi. Si ɓe salii gomɗingol tun, Allah lettay ɓe. Ko ɗum woni sunna Allah on ka aduna ɗoo. Si wonii o nulii nulaaɗo on, nulaaɓe e muɗum ɓen salike gomɗinde, ɓe inni ko maa maande ara. Ɓe lanndike maande aroo nden nde arii, si ɓe jaɓaali gomɗinde, haray ko lette ɗe woni arde, lette mehugol ɓe bonna fii maɓɓe, itta ɓe e hoore leydi ndin. Kono ɓee ɗoo, ɓe anndaa ɗum, ko ɗaɗi si ɓe jokki tun, hiɓe lanndoo aaya yo aro. E Allah wi'i ka Suratul Isra, "Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun." Allah wi'i, haɗaali men fii nde men nulirta nulaaɗo on wondude e aayeeje ko wonɗon e lanndaade, si wonaa sabu attinooɓe ɓen fenniino ɗe. O addani ɓe misal, o wi'i, "Wa atayna Thamuda naqata mubsiratan fa zalamu biha." Men jonnuno Thamud ngelooba mban, mba ɓe lanndi, ko ɓe lanndino, ko men jonnuno ɓe mba, mba woni aaya wonande ɓe. Aaya feññinɗo goongugol Saalih. Mubsiratan, na wi'ugol ngelooba mban no yi'a, na ɗum faandaa. Ko wondema ko feeñumba e muɗum goongugol Saalih, annabaajo Allah on, alayhi salam. Kono ɓe tooñiri mban, yani ɓe tooñi sabu mban ngelooba. O wi'i, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Men nulirtaa aayeeje ɗe si wonaa sabu hulɓingol. Idan, Allah hollii ɓe, Allah e ɓe, ɓe muutinogoy kamɓe kadi. Allah yehi tawi haa ɓe o justifie o fii on ɗum haɗi o waɗa, hari muutike. O wi'i ko haɗi men nulira oo ɗoo e aayeeje ɗen ɗo lanndaade ɗen, ko fii attinooɓe ɓen, ko ɓe lanndinoo kon nde men addunoo, ɓe yeddunoo. Onon kadi, Ko hasii kon, ko non wa'oto. Si woni ko lanndiɗon kon ari tun, on yedday. Ko ɗaɗi ko ɓe lanndi kon fow, araali. Wattan men safa kaŋŋe, fello ngon kaŋŋe, ilinan men canɗi. Ko yo malaykaajo ar wonda e maa, ko yaa ƴaw ka kammu, ko yaa addor kadi deftere sa ƴawi. Ko yaa addan men Alla, ko yaa addu malaykaaɓe ɓen. Sifa ɗi piiji ɗo wonno ko ɓe lanndoto. Kono ɗi ɗo fow, Alla waɗanaali ɓe. Alla subhanahu wa ta'ala o waɗanaali ɓe. O wi'i ɓe, o Nulaaɗo ko sifaajo mooɗon ni. Ko wawɗo no wawɗon non. On weelete, o weele, on ɗonɗete, o ɗonɗe. Ko sifaajo mon, on yahay ka luumo ɗaɓɓo, kan kadi o yahay. Ɗum na ella non. Hara ko malayka ñiiɓunooɓe ka leydi ɗo wonnoo ɗo, ko malaykaajo min addayno e maɓɓe. Kono onon ɗo ko on ɓiɓɓe, ɓiɓɓe Aadama, si min addani on malaykaajo, on hunnantaa. En waawataa yi'ugol malaykaajo, sabu annora ko woni e maɓɓe kon. Nulaaɗo sallam, Alla hokku mo doole wawgol ndaarugol ɗum ɗon. Kono enen en alaa ɗen doole, malaykaajo si Alla feññinani en ɗum, hay gooto meɗen heddotaako. Ko ɗum Alla wi, "Walaw anzalna malakan la qudiya al amr, thumma la yunzarun." Hay en nennataake, hay en habbitantaake haa seeɗa. Yi'uɗo malaykaajo o, ɗum heƴataa e gite o tigi ɗen. Idan, Alla subhanahu wa ta'ala on ɗo o wi ɓe. O wi haray humputu ɓe wondema Alla no waawi waɗde kon ko lanndi ɗon. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon e mooɗon anndaa wondema Alla no waawi ɗum, ma annda wondema waɗugol ɗum, yani anngal addugol ɗum ko ɗum woni ko moƴƴani on kon. Arugol ɗum ko tanaa wonande on, sabu si arii on jaɓaali gomɗinde, haray ko lette ɗe woni arde. Wa ma min dabbatin, alaa hay e huunde e ko memminotoo ka hoore leydi ɗo, fil ardi, ka hoore leydi ɗo. Wala ta'irin, wonaa kadi sonndu, yatiru, ndu hino wiirira, bi janahayhi, gabitanji muɗum ɗiɗi, illa si wonaa umamun, ko jamaaji, ko moftaaji, amthalukum, sifaaji mooɗon, wowɗi no wawɗon ni. Sifaaji mooɗon ka tagu, fow ko Alla tagi. Sifaaji mooɗon ka arsikeede, sifaaji mooɗon ka wurneede, sifaaji mooɗon ka wareede, sifaaji mooɗon ka immintineede, sifaaji mooɗon ka ñaaweede ñande darngal. Ɗee kulle fof ko Alla tagi ɗum, waɗi ɗum jamaaji, jamaaji, yuɓɓi ngurdam muɗum, wano o tagiri en ni, o yuɓɓiri ngurdam meɗen. Ndaare, colli ɗin ko nanduɗi ɗin wuuridata, kanji jiidodata. Kanji yiyata no ƴawda, tippoda, jooɗoda, yaltida, naatida. Kanji hoɗidata. Kulle hedditiiɗe ɗen fof kañum kadi ko noon woniri. Fof kadi maayay. Enen wo kanji o en fof en maayay. En fof kadi en immintinte. Allah wi, "Wa idal wuhushu hushirat." Ñande kulle ɗen immintina. Kulle ɗen fof immintinte kañum kadi. Hakkunde majje kadi ñaawete. Nulaaɗo sallam e Abu Dhar ñande goo ɓe wondi, ɓe wi, ɓe yii dammi ɗiɗi, be'i ɗiɗi no jurondira. Nulaaɗo maaki, "Abu Dhar, ɗa anndi ko fii honɗum ɗi jurondiranta?" Abu Dhar wi, "Mi anndaa." Nulaaɗo maaki, "Allah non kañum hino anndi. O ñaaway kadi hakkunde ɗi. Allah jonnitoyay jon goonga on goonga makko kan ñande darngal, haa hay hakkunde mummunteeji ɗin, Allah yottanto mummunte ngumaajo on, yani mo alaa on galaaɗi, ko marnooɗo galaaɗi ɗon yuwunoo mo, on no yuwunoo kañum mummunte on hawi mo. Nunɗal Allah ngal no yahi haa ton. Ko mummunte waɗata, mummunte ɗo piyata ɗo ma barmina, ɗum fof Allah yottanooto ɗi mummunteeji ñande darngal. So woni hakkunde majji lanni, Allah wiya ɗi fof ɗi wontu leydi. Kanji yiite aljanna alaa. Ko waɗanoo ɗin no wattanoyeede ton, hetti haqqe mum on. Allah wiya, "Kuni turaban." Ɗi fof ɗi wonta leydi. Ko nden ñande keefeero on wi'ata, "Ya laytani kuntu turaba." Aya on ko Suratu Naba, "Wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba." Idan, Allah wi'i enen e ɗi daabeeji kala ko woni hoore leydi ndin ɗo, ma colli wiirayɗi dow ga, o wi'i ɗi ɗo fof ko jamaaji, jamaaji wawɗi wa mooɗon ka tagu, ka wurneede, ka arsikeede, ka wareede, ka immintineede. Hiɗi wayi kadi wa mooɗon feeñugol e majji maandeeji woodeede Allah, e wootuɗugol mo, e waawugol mo, e hattangol mo, e anndugol mo. Neɗɗo fii yo anndu fii Allah, si tawii no woodi, si tawii ɗum ko goonga, a hatonjinaa e ɗaɓɓutugol. Hino e ma an tigi. Ndaari honno Allah muulir ma an hoore ma. Ndaari honno wowɗaa. Ndaari on no wuurirɗaa, foofugol maaɗa e ñaamugol maaɗa. Ndaari fii maaɗa on no woniri. A yi'ay jooni wondema hii Allah haqiiqatan himo woodi. Himo anndi, himo gayna, himo hattani. Ko jon yurmeende. A yi'ay sifaaji Allah ɗin fof e ma. Ko dokko, ko moƴƴo, ko muññiiɗo. Sifaaji makko ɗin fof a yi'ay e ma jooni, sa ndaari tike an e hoore ma. Ma sa ndaari kala ko ndaarɗaa e tagu Allah ngu. Ko ɗum ɓe wi'a, "Fi kulli shay'in lahu aya ala annahu al-wahidu al-ahad." Kala ko ndaaruɗaa e tagoore Allah nden, a yi'ay woodeede Allah, wootudugol mo. E ɗum ɗon, si woni a yi'i ɗum ɗon, a yi'ay jooni hanndugol mo kanko tun e reweede nden kadi. Yani rububiyya Allah on, si a goongi e makko, o soggete e uluhiyya on mubasharatan, o ittete ɗon, o naɓe ɗaa. Idan, jaraande lannoto ɗon maande yo ar. Onon tigi taw ko on maande. Allah wi'a, "Fi anfusikum afala tubsirun." E wonkiiji mon ɗin, maande Allah no e mooɗon, e on yi'ataa. Jooni non, si wi'e wonkiiji mon ɗin, a ndaare kala tagu ngu faalaɗaa. Kala noone tagu ngu faalaɗaa, ndaaro. Sabu ɗum ɗoo fof ko jamaaji, moftaaji wawɗi wano wawɗon non, ɗi ngurndan muɗum yuɓɓira wano ngurndan mooɗon yuɓɓira non. Ko ɗi hino feeñi e muɗum maandeeji Allah, wano feeñir non maandeeji Allah e mooɗon. O wi, "Ma farratna", men raɓɓinɗinaaki, men welsindaaki, men accaali, men yejjitaali, fil kitaabi, ka deftere, min shay'in, hay e huunde. Fil kitaab on ɗoo, deftere nden ɗoo, woɓɓe no wi'i ko Lawhil Mahfuud on. Si woni ko Lawhil Mahfuud on, haray hino mofti kala huunde, sabu kala ko woni kon hino winndi ton. Allah wi, Suratul Hadid, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Kala ko waɗi, kala ko feƴƴi ka hoore leydi ɗoo, fow hino winndi e nden deftere ɗoo. Si en wi'i ko Alqur'aana on woni ko faandaa ɗoo deftere nden, haray min shay'in on ɗoo, ko min shay'in tahtajuna ilayhi lil ihtida. Haray men accaali hay e huunde, men yejjitaali hay e huunde e nde deftere ɗoo, ko tawata hiɗon hatonjini fii yo on gomɗin, fii yo on feewu, fii yo on hulu Allah, fii yo on wootinɗin Allah. Kala ko noddeta ma e peewal, e kulol Allah, e gomɗinal, e tawhid, ɗum ɗon no ka Alqur'aana ɗoo ko yoni, yani ko yoni, ko yondinora hara a ɗaɓɓata, a lannotaako goɗɗum ngoo. Konnguɗi ɗi non hiɗi selli. Ngol ƴettuɗaa o e ɗi ɗoo haray no selli e firugol aaya on. Balɗe ɗi non hiɗi firora aaya on. Men accaali hay e huunde, si wonaa men jantike ɗum ka Lawhil Mahfuud. Men accaali hay e huunde ko hatonjinɗon e feewirgol, e hulirgol Allah, e wootinɗingol Allah, si wonaa men jantike ɗum ka Alqur'aana. Summa refti ila rabbihim, ka Joomi majji, ɗee kulle, ɗee tagooje ɗoo, ka Joomi majje, yuhsharuna, woni ko ɗe immintinoytee, ɗe mooɓee fii ñaawoore nden, wano wi'ruɗen non, hay mummunteeji ɗin ɗi ñaawoyte ñande darngal. Walladina kaddabu bi ayatina, ɓen fennuɓe non aayeeje amen ɗen, e hoore ko ko ɗum ɗoo feeñi ko fow, ɗi maandeeji Allah ɗoo feeñi e tagooje makko fow, hino woodi fennuɓe. Ɓen fennuɓe ko honɗum woni sabu haa ɓe fenni? O wi'i ko sabu ɓen summun ko ɓe pawɗuɓe, ɓe nanataa nanande taskagol, nanande ɗaɓɓitugol goonga. Bukmun ko ɓe mbobuɗuɓe, ɓe wowlataa goonga kan, hay ɓe yi'i ka, ɓe suuɗay ka ɗon, ɓe fanka. Fi dhulumaati, hiɓe e nder niɓe. Ɗum holli wondema ɓe rentaa kadi. Ɓe rentaa, yani ko ɓe mbobuɗuɓe, pawɗuɓe, wumuɗuɓe. Wano Allah wi'iri ɓe non, summun bukmun umyun. O wi'i, fi dhulumaat, hiɓe e nder niɓe, niɓe shirk, niɓe kufr, niɓe naafiqaaku, niɓe faasiqaaku, kala ko Allah yeddira ko fusuuq. Hiɓe yolli e nder ɗen niɓe, ko riba, ko zina, ko guyaale, ko warugol wonkiiji ɗi haanaa ka wareede. Ɗen niɓe, hiɓe e nder ɗen, hiɓe pahiɗi nder ɗon, a nodday, haɗa, waajoɗa, haa ronka, ɓe nanataa. Hay ɓe yi'i goonga kan e noone hombo de, ɓe wowlataa goonga kan, ɓe qirrotaako ka. Hiɓe ñiiɓi e nder ɗen niɓe ɗon. Ɗum ɗoo non fow no woni dogirde ni, ko koddoroye Allah, ko yiɗe Allah woni e yahude. Honɗum faandiɗen yiɗe Allah e mashi'a, yiɗe Allah ɗen ko noone ɗiɗi. Mashi'a shar'iyya no ton, mashi'a qadariyya no ton. Mashi'a shar'iyya on Ko huunde tawata Allah no yiɗi nde, kono wonaa bee tun nde waɗa. Wono gomɗingol gooto kala e meɗen. Yo neɗɗo bee gomɗin. Ɗum ko huunde nde Allah yiɗi non shar'an. Kono waɗay, ko non wonirta, woni tan woɓɓe gomɗina, woɓɓe ronka gomɗinde. Amma mashi'a qadariya makko on, on ɗon no wona ko o yiɗi, no wona ko o yiɗa. Kono ko maa waɗa sabu o hoddiri, o ñaawi yo waɗu. Keeferankaagu kala keefeero. Wonaa ko Allah yiɗi shar'an, kono ko ko yiɗi qadaran, ko ko ñaawi yo wonu, ko ɗum waɗi si woni. Gomɗinal kala gomɗinɗo, ko yiɗi Allah e shar'an e qadaran, na ɗum woti gomɗintaano. Yo jama on fof gomɗin, ko yiɗi Allah shar'an, kono wonata sabu o hoddirtaa ɗum. Non kadi yo jama on fof woni keefeero. Ɗum kadi, Allah subhanahu wa ta'ala on, o hoddirtaa ɗum. Ko yeru heeforɓe ɓen, on ɗo woni ko hoddiri. Hara yiɗe ɗen, ɗe wonɗen arde ɗo ɗen, "Man yasha illahu yudlilhu." Kala on mo Allah on yiɗi, o majjinay ɗum. Yani, na si Allah yiɗi o tigi o majjinay. Ko kala mo Allah muuyi, o yiɗi majjingol ɗum, o ñaawa e makko majjere, o tigi wona majjuɗo. "Wa man yasha," kala kadi on mo o yiɗi wonande ɗum, "yaj'alhu," o waɗay o tigi "ala siratin mustaqim," e hoore laawol feewungol e foccingol. Siratul mustaqim ko lislaam on, ko tawhiid on. "Qul," wi'u, "ara'aytakum," e on yi'ii on, yani on yi'ii onon ɗo, on yi'ii hoore mo on, "in ataakum," si wonii arii on, "adaabullahi," lette Allah ɗen. Jooni ɗo ɓay ɓe noddaama, ɓe waajaama, dalilji ɗi feññinaama, ko ma ɓe hulɓine seeɗa. Hulɓingol ngol woni arde ɗo. Allah wi on yi'ii si wonii arii on lette Allah ɗen. "Aw atatkumu saa'atu," ma arii on darngal ngal. Woɓɓe wi ɗo ma arii on mayde nden. Saa'a on ɗo woɓɓe firi maayugol o tigi. Argol lette ɗen na haqiiqa tan hewtugol ɗe, ko feeñugol maandeeji majje on. Si kenii jooni immike ɗo, kenii ngi sifa muɗum woowaaka yi'eede. Ma ndiyan ɗan sifa mum woowaa saajude few, ndiyan ɗan ara woowaa saajirde on noone ɗon. Naa ka ɗuuɗugol majjan, naa ka tiiɗugol saajugol ɗan. Ma ndiyan ɗan ka waafu yi'aama no waɗa mollooɗe moolanaaɗe ara haa waawa si naata e leydi ndin. Sifa ɗin alhaaliiji. Ma yahooɓe ɓen ka laaɗe. Ma avion on dimbike dow ga, yeƴike yeƴannde goo. Ɗum wonde no yeƴo dow ga, o ti jebbilo fewta, o taƴike hewtugol ka leydi ɗo, haray mo wondi e wonki. Sifa ɗin alhaaliiji si hewti, haray a yii lette ɗen fayda ko laaɓi pos. Lutti si Allah hewtinii ɗe, ka so yiltitii ɗe. O holli on tun signal on, o yiltitii ɗe. Argol darngal ngal, saa'a on ɗo, woɓɓe wi ko darngal ngal, woɓɓe wi ko mayde gooto kala e meɗen. E so ti nawni nawnaaje goo on ton, fayda o fellitay, o hisataa e nde nawnaare ɗo, nde ɗo wonay sabu makko. Bal si hewti alhaaliiji goo, o so'ay mayde nden ɗo nde hewti, ko sa'aaji o heddori. Ɗi alhaaliiji ɗo si hewti on, Allah wi si ɗum ɗo ma ɗum ɗa heli on, "A ghayra Allahi," e ko mo wonaa Allah, "tad'una," noddoton, fii yo o ittan on ɗum ɗo, "in kuntum," si wonii on laatike, "sadiqina," ko on goonguɓe, ka wi'ugol on, hino woodi ko haanaa reweede hara wonaa Allah. Si wonii ɗum waɗi, no woodi mo noddon yo ittan on e ɓen ɓe rewoton, hara wonaa Allah. Si tawii ko e goonga wonɗo wondema ɓen maa ɗin no haanaa reweede, ɗum ɗo accataake hay haa ɓe jaabo. Ko ɗum Allah wi, "Bal," accutoode, "iyyahu," ko kanko Allah, "tad'una," woni ko noddoton. "Fa yakshifu," o itta, "ma tad'una ilayhi," kon ko hiɗon nodda e muɗum, yo ittan on, yo wallu on, yo faabo on, o ittana on on tanaa ɗon mo hulɗon ɗon. Ɗum non ko in sha'a, si woni o yiɗi. Si o yiɗaali, o acca ɗon hewta on, letta on, bonna fii mooɗon. "Wa tansawna," on yejjitay, "ma tushrikuna," kon ko shirkoton. Si woni hewti on saa'i ɗon, neɗɗo on o yejjitay kala huunde. Ɓernde nden, e hannde kadi haray ko e Allah tun. O yejjitay kala goɗɗum goo, o luttitaa hay huunde si wonaa Allah. Allah wi, "Fa idha rakibu fil fulki da'awu Allaha mukhlisina lahu ddin." Si ɓe ƴawi ka laaɗe, ɓe waɗɗi kede, ɓe nodday Allah, haray ɓe laɓɓinani mo dewal ngal. O wi, "Wa idha massakumu ddurru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah." So woni heɓi on lorra ka bahru, Majjay kala ko rewayno ɗon, si wona Allah. Majjiray on, yejjitay fii mum. Allah subhanahu wa ta'ala on, o wi'i ɗo e tertagol ɓe ko ɓe rewata kon hara wona Allah. O wi, o jonni ɗum ɗo innde ko ɓuri, yani innde tertagol ngol, ka ɓuri towude ɗon e noone e tertagol. O innaali wa tatrukun, o innaali wa tu'ridun, o wi wa tansawn. On tertoto bal on yejjitay, terto yejjita kadi. Ko ɗo woni darja ɓurɗo towude on e selugol huunde. Selaande yejjita fii mayre. Hiɗa selande hara a yejjita, aɗa annditi ɗon. Kono si hewti ɗo, Allah wi ɓe yejjitay kon ko ɓe sirkayno. Ko kanko tun Allah woni ko ɓe noddata. So o yiɗi ittugol, o itta. Walaqad arsalna, ko goonga wallahi men nuli, ila umamin e mofte, min qablika, ila umamin e moftaaji, min qablika ko atti ma. Moftaaji feƴƴunooɗi ɗin, men nuluno e ɓen. Fa akhadnahum, men hendori ɓe, bil ba'sa'i, e sattendeeji, ko woni basal, sattireede ngurndan. Wad darra'i, e lorraaji. Men hendori ɓe noone e sattendeeji, e noone e lorraaji. Woɓɓe wi'i ba'sa, satteende ka banngal jawdi. Darra ko satteende ka ɓanndu. Yani nawnaaje, barmeeji, e denndanangal muuseendiiji ko heɓata neɗɗo. Darra. Telemma ka ngurndan, ka jawdi, ka ɗaɓɓere, ɗum ɗo woni ba'sa, lorra ko heɓi ton kon. Almuhim, Allah wi o nuliino e moftaaji goo attiɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woodeede. O jarribori ɓe ko ɗon hendorgol ɓe ngol ɗo. O jarribori ɓe satteendeeji e lorraaji. Fii honɗum? La'allahum, fii kamɓe, belajo kamɓe, yatadarra'una, ɓe yankinoto, ɓe yurminkino e Allah. Ɓe rewa mo, ɓe wootinɗina mo, ɓe hoolora mo. O wi, falawla, ko hayno, id ja'ahum, ɓayri arii ɓe, ba'suna, satteende amen nden, tadarra'u, ɓe yankino. Ɓe waɗaano ɗum. Walakin, kono ko wonno alhaali maɓɓe, qasat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen yooru. Yoori ɓerɗe maɓɓe ɗen. On Allah sifori non Banu Israil, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori. Wa zayyana lahumu shaytanu, cuɗani ɓe seytaane on, ma kanu ya'malun, kon ko ɓe laatino hiɓe golla. Allah subhanahu wa ta'ala on, o nuli nulaaɓe e moftaaji mum, ɓe e moftaji nulaaɓe e muɗum. O jarribori ɗin jamaaji sattendeeji buy e lorraaji buy, fii yo ɓe yiltito e Allah, ɓe ɗuyto e aduna o, ɓe yurminkino e Allah, ɓe wootinɗina mo, ɓe toro mo, ɓe rewa mo. Hayno non ɓe waɗa ɗum, Allah wi hayno ɗum wona alhaali maɓɓe kon ko ɓe ɗaɓɓira ɗon. Na ɗum wonno alhaali maɓɓe, bal ɓerɗe ɗen yoori. Ɓerɗe ɗen ɗe yoori. E tawi si goɗɗum heɓi ɓe sattende ɓen na aduna on ko ni, wona Allah jantori ɓe non nokku, qad massa, hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-darra wa sarra. Ɓe aduna on ko ni mo ɓe heɓa sifa ɗum. So ni ko kokke ari, ndiyam ɗan acci saajugol, ɓen a ko ni aduna on ko wonde saaja wonde ronka saajude. So ni ko nawnaaje, a ko ni wonde ɗan ndikki wonde ɗa selli. Yimɓe buy non ko ni wayi enen kadi e zaman meɗen. Ɓe wonata e cellal, ɓe wiya, "Alhamdulillah, Allah no moƴƴi an, Allah no nemini." Tawa ko e Allah ɓe woni askintinde. Ɓe heɓata sattende, ɓe yiltitora sabu ɗum e Allah. Ɓe anndita ko Allah woni ɓe jarribaade. Ɓe ɗuɗɗina du'a, ɓe ɗuɗɗina moƴƴugol, ɓe ɗuɗɗina peewal, ɓe ɗuyto e bone sabu ɗum, fii yo Allah changean ɓe. Kamɓe ɓe yetta, "A, ko aduna ni, ɗum ko naturel, ko wonde no wuli, wonde no weli, wata luttude ɗum e alhaali gooto." Ɓeyden wakkilagol, change. Ndaaren honɗum woni no gasa ko ɓay en waɗa ɗum ɗa, ko ɓay en waɗa ɗum ɗa, ko ɓay en waɗirno ɗum ɗo ni. Ɓe ƴetta piiji ɗin fof, ɓe askintina e sababuuji adunayankeeji ɗin. Ɓe yeggita ɗon wonɗo tagude ɗi sabuuji ɗo. Ɗum ko e yoorendi ɓernde jeyaa. Buy non no woodi hannde ko non ɓe wayi. Yahi si Allah jarribori mo moƴƴere, anndu to Allah. Ko Allah jarribor ma ɗum. Ɗuɗɗina yettugol Allah, muraadu moƴƴuru. Ɗuɗɗina rewirgol Allah nden moƴƴere ɗon. So woni kadi ko satteende o jarribor ma, anndutu mo kadi. Ko anndutu mo, Allah ko ɗum ɗaɓɓir ma. Ko ɗum wi'i, "Fadkuruni adkurkum." Anndutu mo. E ɗum wona sabu ruttuɗaa e makko, ɓeyda ɓattagol mo, ɗuɗɗina toragol mo, ɗuɗɗina rewugol mo. Ko ɗum woni sabu ko Allah jarriborta en ɗi jarrabuyeeji, ñaawa ko ñaawi kon e hoore meɗen. Kono si ɗum wonaali a woni yorɗo ɓernde, hara seytaane no arde noon cuɗane, holla ma a na e ella wonɗa. Na an ɗum fuɗɗori. Baabiraaɓe ma ko ni wuurinno, koto ma en ɗa, ko ni e bappa ma en telen to an marno jawdi hannde, ɗum fof lannino. Yaake goɗɗo e wuurude e jawdi, patron haa heɓa duuɓi 60, 65, 70. O wonta miskino. Ɗen anndi yimɓe buy woɓɓe no hannde ka saare o. Ɗum duwaaka artirde, yani, pooɗugol en haqqille. Enen ɗe waawi ƴettude ɗum ɗon fof wiyen ko effet ji nature on, ko noon aduna on wayi. Ɗum haana. Neɗɗo yo tasko moƴƴa, ko jarrabuyeeji tun non. So ni enen ɗum ɗon en yiyata wonde ma ko jarrabuye, haray no hulɗum itta taw ɓerɗe meɗen ɗen yoori, yo Allah dandu en yoori ndi ɓernde. Idan seytaane on ara cuɗana ɓe, kon ko ɓe laatino hiɓe golla. O holla ɓe na ella ni, ko ni aduna on ko wonde hippo, wonde ajjito. Fii wota ɓe anndu to Allah haa ɓe na moƴƴintinen alhaali meɗen on. So a yiɗi e jawle men no perdude, ɓaawo ɗe jogoɗen ɗe ko juuti, est-ce que na ribaaji wonɗen e gollirde? Est-ce que na mik makko on ɗuuɗi e nder huwondiral ngal? So a yiɗi e ɓiɓɓe meɗen ɗe yanngaade yoɓa jawle njane fii yo ɓe janngu. Kono e nder 10 ko gooto heɓoyta fokkitirɗo ka faalɗaa ɗon, hay on o hewta tun ka escalier wol aranol o haaɗa ɗon, payin kun tippine Qur'an on nde wootere tun, o feƴƴata ɗon, o jaɓata ngol haa o rewto. So a inni o yaw ka ma haɗɗa o janngoya, o yahata. Hannde kadi ko fii aduna tun, ko o yaw o jannga ɗo, ko a naɓ mo Canada, ko a naɓ mo ɗo e ɗa. Nani wonde e wuurde, haray watte yila. Ɗum ɗo fof ko jarrabuyeeji ni. Idan, e seytaan cuɗana ɓe, ko ɓe woni e muɗum kon, fiyota ɓe tasko, ɓe darta hoore maɓɓe, ɓe darta gollodal maɓɓe ngal e Allah, haa ɓe yi'a ellaaji maɓɓe ɗin, ɓe moƴƴintina, ɓe rutto ka Allah. Fiyon ɗum wonanta ɗum, seytaan o ƴettani Allah garanti, ko seeɗa ni hisoyta e meɗen. "Wala udillannahum, wala umanniyannahum, wala amurannahum, wala tajidu aktharahum shakirin", ka Suratul Araf. Himo kambi, kambi, kambi. Wonde ma o ardana en yeeso e ɓaawo, nano e ñaamo. Allah tawoyta ɓurɓe ɓen e meɗen ko jarnuɓe mo, ko yettuɓe mo. Ko ɗum woni ko kambirani en. Himo jokki noon, himo wakkili. Idan neɗɗo on wakkilo hara a wonaali yani ka kaɓɓol seytaan, ta eto seytaan jogo ma, waawe, jicco e hoore maaɗa. O waɗinte ko a yiɗaa, ko a weltoroyta ñande darngal. O wi, "Falamma nasu", ɓayri ɓe yejjiti ma dukkiru bihi, kon ko ɓe waajoraa, kon ko ɓe anndintinaa, fatahna alayhim, men udditi noon e hoore maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe kala huunde. E janngingo, fattahna, men udditi e hoore ko ɗuuɗi, e hoore ko tiiɗi, yani udditande tiiɗunde, udditande mawnde, njanɗunde, duumiinde e hoore maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe kala huunde e moƴƴere nde ɓe hatonjini. Ɗo kadi ko alhaali goo. Ɗum ɗo tabannaamo ɓe e hewtinte ɗo. Woɓɓe ko jarrabu yaron ɓa, si ɓernde nden yoori, ɓe heddo e on alhaali ɗon. Woɓɓe no ton, Allah subhanahu wa ta'ala on, si woni ɓernde nden yoori, seytaan cuɗani ɓe, ɓe jaɓi. Istidrajan, ka ɓeydugol hendagol mo, Allah udditana mo noon kala ko wiyetee neema aduna. Laamu, o heɓa ɗum. Jawdi, o heɓa. Si en wii laamu, naa ɓe o wona kanko lanɗo on. Kono si woni laamiiɓe ɓen ko mbarimɓe ma, a naatay ka maɓɓe no faaliraɗa, a yaltay. Kala haaju haa to njiɗɗa, an ko téléphone tun, so a noddi, haray haaju ma réglé. Haray koye lamɓe ɓen jeyaɗa. Jawdi, Allah udditana mo ɗum, ko naati e mum o heɓo. O naatira noon e ɗum e laawi ɗin fof, kala ka heɓorta, haa dañi e harmi. Heɓo noon hannde kadi heɓaade cellal, wonde o jiɓoto si ko wiyetee nawnaare no woodi. Yaa haa wonde, yaa waɗugol bilanji, ndaargol, est-ce que o nawna hara o anndaa, ɓe nayi fof sa wonda. Allah hokka mo cellal wiyeteengal cellal tigi. Waɗa mo istidraj, pooɗugol mo, na fii yo lette ɗen tiiɗo e makko, tabita e makko, sabu yooreendi ɓernde ko ronditi kon, e sabu ko netani kon seytaan, seytaan cuɗani mo, o iwtiri ɓaawo ɗum. Ko ɗum woni, "Fatahna alayhim abwaaba kulli shay." Kanko ɓe mbi wi, sa yii neɗɗo, Allah no udditani mo arsikewi aduna e hoore yeddugol mo, e hoore geddi makko ɗi o rondi, haray anndu ko istidraj, na yiɗugol mo. No woodi yimɓe ɓurɓe annduɗen, tawata ɓe ronditi boneeji hara ko moolanaaɗi. Hay so ɓe wiiti ko ɓe julɓe, kono ɓe sirkay, sirku mawɗo on, ɓe hirsanay ko wonaa Allah, ɓe yahay ka karamoko baatini ɓen. Ɗum ko yaltin ɗum ɓe diina noon. Kono kamɓe ɓe wiiti ɗon ɓe julɓe, ɓe aray ɓe juula, ɓe hoorida e meɗen, ɓe hajjoya, ɓe yahay umra, suma e ɓe Makka. Jawdi on no arda e maɓɓe kamɓe ti haray hiɓe haawi, ɓe haawoto e jawdi ndi. So a yii neɗɗo yon alhaali anndu ko istidraj. Allah hendoto mo woni. O wi, "Hatta idha farihu." Haa si ɓe weltori bima utu kon ko ɓe okka. Yani ɓe gayni non weltorde. Ɓe yii ɗum ɗo tabitani ɓe ñiiɓi. Haa si ɓe hewti on alhaali ɗon. Akhadnahum, men hendoɓe non baghtatan e hoore juhal. Pansande wotere ko alda e signal. Nane tun hari mo ka oto. Chauffeur jon nan tun mo ɗojja gaari o ton ko ɗon wonki ki sorti. Maaya hara nawnaali. Maaya hara fewndo ka nangi façon business ɗi fof. Allah taƴa ɗon ngurdam o tigi ɗan. Ɗum ɗo ko so tawi ko gooto gooto on. Amma ɓaawo ɓen kañum ko halaku e njano woni arde. Allah halka ɓe ɗon ɓe fof maɓɓe. O wi, "Fa idha hum", ɓe njayono kamɓe mublisuna, ko ɓe taƴiɓe e kala yurmede Allah, e kala moƴƴere fewndo o saayi ɗon. So woni ɓe hewti ɗon, ɓe fewndori ni, Allah uttana ɓe aduna on, ya ha ɓe weltora mo few, ɓe gayna deƴude e makko few, few, lette ɗen non ara fewndo ɗon. Ko ɓe akhadhahum baghtatan e hoore juhal, Allah wi men hendoɓe. Fa idha hum, ɓe jayono kamɓe mublisuna, ko ɓe taƴiɓe kala moƴƴere, si hewti ɗon jortagol hay e hunde hande kadi alanaɓe. Fa qutiya, taƴe dabirul qawmi, ɓabbe ɓen yimɓe alladhina zalamu, toñuɓe. Allah wi ɓabbe maɓɓe ɗen non taƴe, yani ko woni o halka ɓe. Woɓɓe wi fa qutiya dabirul qawmi, halke non sakkitiɗo on. Andi ko woni duburu shay, koko sakkiti kon e hunde ko wonti ɓaawo muɗum kon. Yani Allah halka ɓe ɓe fof maɓɓe ha e sakkitiɗo on hara e goto accali. Woɓɓe ko non firiri aya on. Ko goto non mana on fayda ɗuɗa ko seti nder ton. O wi, "Walhamdulillahi, yettore nden fof wodani Allah, Rabbil alamina, jomirawo tagore nden." Ndare Allah no yetti hoore mum ɓaawo halkude jama. Yiltoɗen e soggande nden, yiya joni honɗum woni waju yettugol ngol, yettugol mo hoore makko. Gogo taw, o nuli nulaɗo e maɓɓe, ɗum ko nemano. Par ce que wala qad arsalna woni ko fuɗɗori. O jarriboriɓe ko ɗannata ɓe, ko hanunoɓe ɗatinde. Ko ɗum o wi, ɗi jarraboyeji ɗo, la'allahum yatadarra'un, fiyo ɓe yankino. Ko hasi kon neɗɗo, so tawi ko neɗɗo moƴƴo, so jarraboye tana, moƴƴere no heɓa mo, o ronka ɓattade Allah, o ronka ɓeydugol ɓattade. Kono so tana heɓi mo tun, no hani alhaali makko on change, no hani o duumo e julde jama, o ɗuɗɗino e moƴƴereji, sabu hulugol to taw o yahay woni. So tawi mande moƴƴere nde woti ko fanɗi o, so woni sattendeji heɓi mo, o ɓeydoto kala moƴƴere kadiɗa. O duumoto e argol darsji ɗin. O ɗuuɗa julugol safa yeeso. Haray mo janto tun inde Allah, himo toro Allah. Kono ɓeɗo, Allah nuli e maɓɓe, jarribori ɓe jarrabuyeji hanunoɗi ɓe, yani yonunoɗi ko ɗanna ɓe, e moƴƴore maɓɓe kadi nemaji jani. Ɓayri ɓe yeddi, ɗum ɗo ko nemaji ni ko Allah hana yettede e hoore muɗum. Ɓayri ɓe yeddi, ɓe salike, Allah holli ɓe mbawdi muɗum ɗin, e doole mum ɗen, e kattane mum ɗen, o halki ɓe, o bonni fi maɓɓe, o itti mere on e fenande e hoore leydi makko ni. Ɗum kadi ko ko hana yettede e hoore muɗum. Idan, alhaali on no feƴƴirno fof, Allah hino hana yettede e hoore muɗum, ko ɗum waɗi o yetti hoore makko, o hombiri ɗum alhaali maɓɓe on, o wi, "Walhamdulillahi rabbil alamin." Da Allah en yeddinoray ɗum ɗo hannde, inchallah. E to Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah famin en ko jannge kon, o newnan en gollitirgo, yo Allah dande en yorendi ɓernde. Yo Allah waɗu jarrabuyeji ɗin, ɗannayɗi en, ɓannayɗi en, yo Allah subhanahu wa ta'ala, ɓeydanayɗi en kulol makko, ɓeydanayɗi en ɓattagol mo, ɓeydanayɗi en ndewe, yo Allah subhanahu wa ta'ala yafo en bakkatuji meɗen, enen e mawɓe meɗen, e karamokoɓe meɗen, e dendanangal musidalji meɗen, o naada en aljanna ko alda e lettugol en. Wa mal hayatu dunya, wonaali ɗan gurdan aduna, illa la'ibun, si wona fijundaaru, wala hunde sama kala. Wala darul akhiratu, wallahi ko galle sakkiti ɗen, khayrun woni ko moƴƴi, lilladina yattaquna, wonande ɓen huloɓe Allah, afala taqilun, e on haqqilta. Qad na'lamu, gomɗime ɗen andi, innahu no ko woni, la yahzunuka, heno sunine, alladhi yaquluna, kon ko hiɓe wola. Fa innahum, tabiti non no kamɓe, la yukadhibunaka, ɓe alama e fennude. Walakinna adh-dhalimina, kono ko woni toñoɓe ɓen, bi ayati llahi, ko aya Yalla ɗen, yajhaduna, woni ko ɓe woni e yeddude. Wa laqad kudhibat rusulun, gomɗi fennama nulaɓe min qablika, ko attima. Fa sabaru, ɓe muññi, ala ma kuddibu, e dow kon ko ɓe fenna. Wa udu, ɓe lorra, hatta atahum nasruna, ha ari ɓe ballal amen ngal. Wala mubaddila, ala ko hino wayla, li kalimatillahi, konguɗi Allah ɗin. Wa laqad ja'aka, ko gomɗi, wallahi arima, min naba'il mursalina, e kumpitalji nulaaɓe ɓen. Wa in kana, si woni laatike, kabura alayka, mawni e hoore maɗa, satti e hoore maɗa, i'raduhum, ɗurnagol ɓe, salagol ɓe gomɗingol, fa in istata'ta, awa si woni a waawi, an tabtaghiya, nde ɗaɓɓata nafaqan laawol fil ardi ka nder leydi, aw sullaman ma ƴawrugal fis sama'i ka asama, fatatiyahum, addana ɓe aya, fatatiyahum bi ayatin, ha addana ɓe aya, haray waɗu. Walaw sha Allahu, si woni Allah on yiɗuno, la jama'ahum, o moɓayno ɓe alal huda e hoore pewal ngal. Fala takunanna, wota laato de ko satti wo, ko satti minal jahilina, jeyaɗo e ɓen jahiliɓe, jeyaɗo e ɓen majjiyankoɓe. Innama yastajibu alladhina yasma'un. Tawitino ko nototo ko ɓen nanoɓe. Wal mawta, mayɓe ɓen fureji ɗin, yab'athuhumullahu, Allahu immintinay ɓe. Thumma refti ilayhi, ko ka makko, yurja'una, woni ko ɓe ruttoto, woni ko ɓe ruttete. Wa qalu, ɓe wi'i, lawla nuzzila, ko haɗi tippine alayhi e hoore makko ayatun mande min rabbi, immorde joomi makko. Qul, wi'u, inna Allaha, tabitino Allah, qadirun, ko hattanɗo, ala an yunazzila, ɗo tippinta ayatan mande. Walakinna aktharahum, kono ko woni ɓurɗuɗde kon e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anda. Wa ma min dabbatin, ala hay e hunde e daabe hum fil ardi ka leydi. Wala ta'irin, wona kadi sondu, yatiru, ndu hino wirira bi janahayhi, gabitanji muɗum ɗiɗi, illa umamun, si wona ko moftaji, amthalukum, sifaji moɗon. Ma farratna, min accali fil kitabi, ka deftere, min shay'in, hay e hunde, si wona min feññini ɗum. Thumma refti, ila rabbihim, ka joomi maɓɓe, yuhsharuna, woni ko ɓe ruttoto. Walladhina kaddabu, ɓen fennuɓe noon, bi ayatina, ayaji amen ɗen, summun, ko ɓe pahuɗuɓe, wa bukmun, mbobuɗuɓe, fi dhulumati, wonɓe e nder niɓe. Man yasha illahu, kala wo ammo Allah on yiɗi wonande ɗum, yudlilhu, o majjina o tigi. Wa man yasha, kala wo ammo o yiɗi wonande ɗum, yaj'alhu, o waɗa mo ala siratin, e hoore laawol, mustaqimin, fewugol. Qul, wi'u, ara'aytakum, on yi'i, in atakum, si woni ari on, adabullahi, lette Allah ɗen, aw atatkum as-sa'atu, ma ari on darngal ngal, a ghayra Allahi, e ko wona Allah, tad'una, noddoton, in kuntum sadiqina, si woni on laatike gonguɓe. Bal, accutode, iyyahu, ko kanko Allah, tad'una, woni ko noddoton, fa yakshifu, o itta, ma tad'una ilayhi, kon ko noddoton e muɗum, in sha'a, si woni o yiɗi. Wa tansawna, yejjiton, ma tushrikuna, kon ko shirkoton. Wa laqad arsalna, wallahi ko gonga men nuli, ila umamin, e jamaji min qablika, ko attima. Fa akhadnahum, men hendori ɓe, bil ba'sa'i, sattendeji, wad darra'i, e lorraji. La'allahum, bela jo kamɓe, yatadarra'una, ɓe yankinoto. Falawla id ja'ahum, ko hanno ɓayri ari ɓe, ba'suna, sattende amen nden, tadarra'u, ɓe yankino. Walakin, kono ko woni, qasat qulubuhum, yoori ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa zayyana lahum ash-shaytanu, cuɗani ɓe sheytane, ma kanu ya'malun, kon ko ɓe laatino hiɓe golla. Falamma nasu, ɓayri ɓe yejjiti, ma dhukkiru bihi, kon ko ɓe waajora. Fatahna alayhim, min udditi e hoore maɓɓe, abwaba kulli shay'in, dambuɗe kala hunde. Hatta idha farihu, hande tuma ɓe weltorno, weltagol ngol ɗo no, na weltorgol nema, ko weltagol, weltango mawnintinare e bewre. Ngo weltango ɗo ni ko fandaɗo. Hatta idha farihu, hande ɓe weltorno, bima utu, kon ko ɓe jonna, akhadnahum, men hendiɓe, baghtatan, e hoore juhal, fa idha hum, e jayono kamɓe, mublisuna, ko ɓe taƴi ɓe kala yurmede. Fa quti'a dabirul qawmi, taƴa ɓabbe ɓen yimɓe, alladhina zalamu, toñuɓe. Walhamdulillahi, yettore nden fof wonani Allah, rabbil alamina, jomirawo tagore nden. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.